Assalamu aleykum wa rahmatullah, banndiraaɓe fulɓe. On calminaama gooto kala innde mum e yettoode muɗum. To mbaawɗon wonirde fof enen ngonirɗon. On calminaama, calminaali ɓuri teddude e calminaali ɗi. Kala to ɓii pullo waali, Yoro Sow, ou bien Amadou Bator Sow, ɓurɗo anndireede Yoro Sow, wiima assalamu aleykum. Eɗen njarlo, eɗen njaafo. Mi salmini on, mi juurima on e lewru koorka ka. En puɗɗiri ɗum e bisimillahi rahmani rahim. Yo Allah rokku amen jokkirde ɗum e alhamdulillahi rabbil alamin. Ko weltaare kadi artude ɗo henna e Ayawo Full TV, e télévision mon, chaîne mon YouTube, chaîne mo fulɓe ɓe farnoto pour ngam yewtidde e moɗon e kadi kollitde mon aussi kadi weltaare amen. Oɗo interview noon saabi noon, saabi ɗum ko yettude on tan. Sabu saɗa gollo, aɗa gollana leñol, aɗa gollana renndo, haa, machallah, Allah waɗi ɓe tottima heen, comment dirais-je, trophée. Alhamdulillah wiyete. On trophée noon, wona min jeyi, wona artiste aji ɗi jeyi, wona Full TV jeyi. On trophée ko onon jeyi, onon fulɓe ɓe. Onon waɗooɓe abonné e nder chaîne o. Onon yeeɓiyankooɓe Full TV. Denndaangal fulɓe waɗɓe abonné e chaîne o haa yetti to yetti ɗo, haa YouTube totti amen oɗo trophée. Ɗum saabi hannde min ngara min jooɗo min duttina mon oɗon victoire, sabu mboɗo waawi wiide ko victoire. Pourquoi mboɗo waawi wiide ko victoire? Sabu chaîne o nde ummi nde, won darinooɓe no wiya ɓeeɗo de, ɓe ngoni koye jooni kala waano gummiiɗo tan, woni koye waɗde chaîne, nana waɗa chaîne. Donc noon, ça fait vraiment plaisir hannde YouTube totta amen trophée. Mboɗo waawi wiide ko trophée ɓurɗo famɗude noon e nder YouTube, sabu sa dañi 100 000 abonnés, YouTube tottete trophée. Daña 1 million d'abonnés, YouTube tottuma trophée. Daña 1 milliard d'abonnés, YouTube tottuma trophée. Donc oɗo trophée noon ko trophée 100 000 abonnés mo ngannduɗaa, vraiment chaîne o dañi ɗum haɗa men naatde e nder koorka ka. Hannde eɗen tolni e 100, mboɗo waawi wiide 128 000 ou bien 129, faade 130 000 abonnés. Donc ɗum kadi ko victoire leñol ngol, ko victoire pulaagu, wona victoire Yoro Sow, ko victoire pulaagu. Sabu won miijunooɓe pulaar alaa ɗeɗon doole. Won miijunooɓe aussi kadi pulaar ko leñol mo ngannduɗaa ko leñol famɗungol, donc ɓe mbaawaa ko wayi noon. Donc du coup, vraiment, ko yettere Allah, sabu ma ɗemɗe goɗɗe ɗe njiya vraiment ndekete pulaagu ngu wona caahaan. Machallah, ko yettere Allah. Mi waɗan mon présenté trophée o déjà. Kañum woni en avec les dossiers de remerciement. Kanjum woni ɗo en. Et aussi kadi des lettres de motivation aussi kadi de YouTube tottan ma, hein. Trophée o nani. Voilà. Ɗum ɗo noon, so YouTube totti amen ɗum, ko grâce à onon. Onon fulɓe ɓe. Donc noon, mi jarnata on, mi jarnata on, par exemple, mboɗo waawi wiide, au fait, ɓerndam koko heewi mbelemma haa mi annda ni holko kaalanmi. Allah na seedi mi annda holko kaalanmi. So mi haali haala ko, haala ka so feewaani, faame aussi ko émotion quoi. Ko émotion tagi peut-être haala ka waawa regde, parce que ɗum mboɗo waawi wiide ko victoire leñol ngol fof, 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 fof. Ko victoire Full TV naaɓe. Mboɗo jarno heen noon les abonnés d'abord. Premier abonné e Full TV, jusqu'à gadiɗo, e jusqu'à dernier abonné pour l'instant. Mboɗo ñaagi Allah noon, yo Allah rokku amen tawterde kadi, amin mbaɗa fêté 1 million d'abonnés e Full TV, parce que no waawi wonde fulɓe ɓe ɓuri ɗum, leñol ngol ɓuri ɗum, leñol ngol aussi kadi no jogii doole mum. Donc continuez waɗde abonné, continuez suivre Full TV. Minen amin ɗo, amin kaɓa, amin diwa, amin denko, amin naata, amin yalta, rien que pour le développement de la culture pulaar. Ɗum ɗo noon so woodi, en jettat heen les artistes d'abord. Les artistes d'abord. So mi wii en jettat heen les artistes d'abord, parce que junngo wooto waawaa fobbude. Sen jetti les artistes tuggande Yacine, so mo limi fof juuma. Mo limi fof, fof, fof juumat. Kala artiste meɗɗo participde e nder Full TV, image ma woni e nder Full TV, en jettima heen, en mbima aussi kadi oɗo trophée ko trophée ma, parce que kala participɗo heen, mboɗo waawi wiide a participi e oɗo trophée. Donc tuggani Samba en, Alseyni en, haa to Yacine en, Bébé Aïssa en, Dieynaba Sow en, aɓe keewi. So mi ummi ɗon aussi kadi mi remerciat les techniciens, les techniciens de Full TV. Gadiɗo wonɗo ɗo no wiyee Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane Mbaye, mi gandiri mo koye NF, kanko waɗi, mboɗo waawi wiide, Dewgal, série Dewgal, kanko waɗi Korko Yoro e Bébé Aïcha, kanko waɗi aussi Korko Kodo. Donc ko technicien mo ngannduɗaa noon. Jooni noon tuubakooɓe koɓe heɓtimo e junngam. Machallah, mais haa jooni omoni e Full TV. Donc amin jaarnomo no feewi Cheikh Tidiane Mbaye. E Solo, parce que Solo kañum liggi Kodo Bewɗo. Kodo Bewɗo woni première série naatɗo e nder Full TV. On woni Solo Magic Man. Donc mi salminiimo, mi juurimomo no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Et aussi, Allah waddi amen e neɗɗo mo ngannduɗaa mboɗo waawi wiide ko maccuɗo amen. On wiyetee ko Mor. Mor on njiimo e nder série Assimi Fanta, kanko wonno maçon o. En même temps aussi, kañum woni technicien Full TV. Komi gujjuɗo Mor noon e DJ Dou. Sabu tawmomi koye DJ Dou, DJ Dou waɗi amen présenté. Njiimi makko needi e liggey e aussi kadi baawal e neɗɗo kadi teeyɗo, baawɗo ko waɗata ko, baawɗo muñal, parce que min mboɗo heewi dérangement trop. Donc Mor, mention spéciale, kanko waɗi Assimi, kanko waɗi Korko Yoro e Buubel, kanko waɗi Kooru Américain, et pas mal, et pas mal de interview ɗi njiyaton e nder chaîne o. Et voilà. So oɗo ko travail d'équipe, mboɗo waawi wiide travail d'équipe, ɓeeɗo fof ndenti, gooto kala addi heen baawal muɗum, mbele mbaawen dañde oɗo résultat. E caggal ɗum ɗon noon, onon yeeɓiyankooɓe, onon waɗooɓe abonné, onon yeeɓooɓe ko welata mon e ko muusata ko mon ko, ko onon ne aussi kadi amin jaarno mon no feewi. Mais mi waawaa yaade taw mi jaarnaani aussi, on woni Pam Morlo. Pam Morlo, so on siftoriima, il y a quelques jours, yimɓe na mbiya, "Woy, chaîne uji nana waɗe pirate, chaîne uji waɗe." Les pirates ɓe ngari haa e Full TV. Holko tagi ɓe mbaɗaani réussir? C'est parce que Pam Morlo nan ɗo, on jogii sécurité Full TV. Parce que minen min mbaawi ko joude, min mbaawi ko miijaade, min mbaawi ko winndude, kono ko faati e informatique e ko wayi noon, ma totta ɗum joomum ganndan ɗum ɗum o. On noon woni Pam Morlo, kañum jogii sécurité chaîne o. Kala ko faati e karalle e bannge sécurité o, taw wuyɓe mbaawata waɗde geɗe saay-sayeeɓe e bannge liggey o, kanko jogii ɗum. E hay so oɗo trophée yettiima e juuɗe amen, c'est grâce à lui, parce que fof ko kanko jogotoo ɗum e on bannge, e discuter avec YouTube en e ko wayi noon. Donc Pam Morlo, merci beaucoup. Et puis mboɗo wiya yimɓe fof yo ɓe njah ɓe mbaɗa abonné, ou bien tous les youtubeurs yo ɓe mbaɗ abonné e chaîne makko, parce que il donne des conseils à les jeunes youtubeurs, à les gens ɗi ngannduɗaa aɓe njiɗi waɗde des chaînes taw ɓe nganndanaani ɗum. Sa ƴeewi chaîne makko, la plupart ma dañ heen ganndal aussi. So mi pari e ɗum ɗo, mi yahat e conseiller, les conseillers de Full TV. Les conseillers de Full TV aɓe keewi. Hay baɗoowo commentaire e nder conseiller ji Full TV njeyɗa. Mais ngadortoomi heen ko déjà mes épouses, rewɓe am ɗiɗo ɓe, kamɓe ngadi e conseiller aji Full TV, plus particulièrement Lembelam. mo ngannduɗaa, je peux dire que kanko wi kam yoro suus. Sa suusi ma fulɓe ɓe tawtuma heen, on woni Aminata Sarr. Machallah, mboɗo jarno aussi kadi jeewam mo ngannduɗaa aussi kadi ko neɗɗo aussi kadi balluɗo mi kadi aussi e bannge hakkille. Mboɗo waawi wiide so mi réussiri ko kamɓe ngoni doole am, kamɓe ngonɓe caggal am, plus particulièrement Limle mo ngannduɗaa kanko omo ne partage uji, omo neyi ɗum ɗoji, donc on o wawa yoɓede, machallah. Mboɗo jarno aussi kadi Abou Ngaydo. Abou Ngaydo, mboɗo waawi wiide sahaaji so mi yiɗi waɗde ko feewaani, kanko miijotoomi. Kanko miijotoomi, so mi miijimooma tan mi suusa waɗde ko feewaani, par ce que mboɗo anndi so min jooɗdi holko arata heen. Seydi Ngaydo, amin ñaagoma juutde balɗe e moƴƴude battane. Yo Allah rokku ma juutde balɗe e moƴƴude battane. Aɓe keewi, Moussa Diallo ko heen jeeya. Mor encore technicien ko heen jeeya. Aɓe keewi, aɓe keewi, mo limi fof juumat, Baydi Malick, hein, mo fulɓe fof. Et aussi kadi les internautes. Sahaaji noon, mi naatat e deuxième partie yewtere nde. So mi naati e deuxième partie yewtere nde, woni holɗum? Holko woni Full TV? Pour ɓeydon famminde on, par ce que sahaaji mboɗo yeeɓa haa jooni e bannge Full TV e commentaire uji, par ce que kala baɗɗo commentaire mi yii ɗum. Kala baɗɗo commentaire mi yii ɗum. So neɗɗo haali ko weli mo, mi yii ɗum. So neɗɗo haali ko muusi mo aussi kadi mi yii. Heddoto noon après, fof, commentaire uji fof amin tenir ɗum en compte. Woni hay critique amin tenir ɗum en compte, par ce que saɗa waɗana renndo, neɗɗo timmaani. Minen amin mbaawi miijaade, a, ko min mbaɗata ko rewi laawol, mais taw rewaani laawol. Donc, mi yii commentaire uji namdotooɓe, où est bébé Aïcha, mi yii namdotooɓe Samba, mi yii namdotooɓe Aluseyni en, e woɗɓe, e woɗɓe, e woɗɓe, e woɗɓe. Donc, c'est tout juste pour dire que ABS Production, pour ne pas dire Full TV, ABS Production ko label. Label mo ngannduɗaa, amin gollo e bannge wolof, amin gollo aussi kadi e bannge pulaar. E artiste aji gonɗo caggal amen, aɓe keewi. En mbaawa jettude tan équipe gooto no yaha banngeeji ɗi fof. So njii, par exemple, on njiyaani bébé Aïcha en, par ce que kamɓe mbaɗi kooru américain en wolof o. Kanko en, Mo Mélodie en, Junior Baro en, Mbaye en, kamɓe mbaɗi kooru américain. Donc, taɗa équipe o no yaaji, équipe goɗɗo o waɗat Korko Yoro e Buubel, ko wayno Yacine en, Fama en, Kadja en, et bienvenue à Kadja aussi e nder ABS Production. Donc, ngannde aussi kadi janngo e jam oɗon mbaawi yiide production mo ngannduɗaa taw Yacine alaa heen, taw bébé Aïcha en, équipe o fof alaa heen, ko équipe goɗɗo wonata heen. Donc, par ce que ko label de production. Ça veut pas dire que bébé Aïcha jouaani e Korko Yoro e Buubel, kanko Yoro ko dañɓe caɗeele. A faami? Donc, la plupart des gens ko noon ɓe miijirto. Pourquoi bébé Aïcha bokkaani ɗo? Par ce que kanko Yoro ko ɓe dañɓe caɗeele. Ou bien pourquoi Dieynaba Sow bokkaani ɗo? C'est parce que kanko Yoro ko ɓe dañɓe caɗeele. Non, non, non. C'est parce que chaque production et chaque scénario no jogii casting. Ko wiyetee casting, yimɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe foti joude e o scénario. Donc, so casting ma alaa heen, hay so taw ka mawnum Yoro, ou bien hay so taw aan e Yoro njiidi yumma e baaba, a waawaa joude heen. Donc, so casting ma ari e film noon, ngara joua heen. Ko ɗum addi sahaaji oɗon njiya ɓeeɗo e oɗo produit, njiyon kadi, par exemple, produit goɗɗo, neɗɗo goɗɗo. Ko wayno Assimi Fanta hannde, njahmi haa Mauritanie, jettumi toon Assimi. Par ce que casting makko nana haa Mauritanie. Mi alaa ɗum e nder, Yacine waawaa joude ko Assimi jouata ko, bébé Aïcha waawaa joude ko Assimi jouata ko. Donc mi yahat mi jettoyo Assimi pour scénario o, casting mo wiya o ɗum ɗon tan quoi. Goɗɗum ko Samba, Samba heewɓe no namdo ɗum. Mais Samba, paame, Samba ko yam jeya. Samba min jetti mo, o tawi kam 2STV en 2016, 2017. Njiimi ko waɗata ko, jettumi ɗum, mbaɗmomi e saram, mboɗo wallondire e makko haa Allah no waɗa ko waɗata ko, haa hannde, alhamdulillah, anniyam yettiima, parce que Sénégal alaa mo anndaa Samba e bannge wolof, e bannge pulaar. Samba noon, wonaa miin haɗi mo liggodaade e yam. Paamee aussi, y a des normes aussi e bannge liggey o. Samba koko signé contrat. Contrat o noon, ko contrat d'exclusivité. Par exemple, o alaa droit image makko no yalta e Full TV. Min so mi waɗi ɗum, par exemple, kanko mi waawi dañde caɗeele, parce que ko signé ko rokkaani mo waawde arde ɗo pour jouer. Kanko signé, avant makko signe aussi kadi o namndima kam miijo, mbimomi la dernière décision t'appartient, parce que ko carrière ma aussi, ko an liggoto. Donc, il a préféré signer. Donc, amin jaɓana mo ɗum, parce que neɗɗo kala won ko yiɗani hoore mum. Mais ça veut pas dire que Yoro wi Samba jouɗata e mum, ou bien mboɗo riddi mo, ou bien mi yiɗa jouɗude e mum. Ko il a signé un contrat d'exclusivité e label goɗɗo. Donc, on label, par exemple, min mboɗo waawi ƴettude mo ni, min mi daña caɗeele. Par exemple, mboɗo waawi ƴettude mo pour mi joude e makko, mi daña caɗeele. Donc, c'est tout simplement ça. Peut-être so contrat makko gasi, ma on njiitumo ɗo henna e nder Full TV. Et puis kadi Full TV alaa ɓeeɗo, alaa ɓeeɗo, ko pour toutes les artistes, parce que télévision culturelle mo ngannduɗaa, je peux dire que enen e artiste aji ɗi fof ndenndi ɗum. Et notre objectif, c'est le développement de la culture et tout ça. So ɗum ɓenni aussi kadi amin njaafno on. Amin njaafno on e bannge Korka Yoro e Buubel. Sahaaji amin njiya les commentaires, e min ƴettat note, min ƴettat note, so min njii les commentaires, min ƴettat note. Vraiment, min ƴettat note pour janngo e jam min mbasa artude heen, ou bien janngo e jam min mbasa waɗde ko muusi mon. Je pense que tuggande Korka Yoro e Bébé Aïcha haa e Jeewo et tout ça là, on meeɗa yiide ko muusi mon e bannge jeu d'acteur ou bien haaluuji, parce que minen ko min responsable uji, amin jogii famille, amin jogii aussi kadi ɓesnguuji amen, amin njiɗi aussi kadi woppude dow image joɗɗo caggal amen, amin njiɗi aussi kadi véhicule de image uji joɗɗi, mais kala ko, nul n'est parfait, neɗɗo timmaani. Ça veut pas dire que mi jooɗiima, mi winndiima tan, mi winndi ko feewi. Mboɗo waawi winndude, mboɗo waawi joude taw ko joumi ko won ko manque heen, ou bien no njiɗirnoomi ni taw wayaani noon. Mais kala ko njiiɗon e Korka Yoro e Buubel ko feewiraani mon, ou bien kina dérange, amin ñaago mon yaafuya. Won noon, parce que min j'ai fait, wonaa pour victimiser noon, parce que sa yeeɓi oɗo interview, aɗa waawi wiide Yoro woni koye victimiser. Non, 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 je me victimise pas. C'est que la répétition est pédagogique. Noon gummi ko so taw aɗa liggonoo renndo, so taw aɗa liggonoo leñol, et puis ko leñol mo ngannduɗaa aɗa no waɗi sensible de trop, parce que won ko heewi ko ngannduɗaa bennata e leñol ngol. Donc, ina moƴƴi sahaaji ngara tan, totta quelques éclaircissements pour yimɓe ɓe ɓeydo faamde, pour yimɓe ɓe ɓeydo faamde, parce que neɗɗo timmaani. Donc, c'est tout juste que won waaji gooto, wasta ni so mi haali on ngannda mo, mais ɗum fof ko ɓeydude, je peux dire, rokkude mo promotion et tout ça là. Donc, neɗɗo sa yii, soit neɗɗo no waɗa comme Full TV, Korka Yoro e Buubel, won nulduɗo mi ɗo vidéo, jatti neenam, jatti baabam, jatti makam, wi ɗum mi wona référence, parce que pourquoi mboɗo jooɗo, mboɗo wiya dote Yacine e ni nangam, nangam. Au fait, taw pour rien du tout quoi, parce que o woowi ko jattaade yimɓe ɓe, o woowi ko jattaade les artistes. O rutti o wi kam vidéo o noon mi lansani ɗum parce que ƴeewmi ko aɗa gollano leñol ngol. Mais je lui ai dit que tu peux, aɗa waawi woppude vidéo o ma, parce que taada a nuldi kam vidéo ha keɗimi jattooje ɗe et tout ça là. Je pense que aɗa waawi lancede vidéo o, parce que voilà quoi, heddi ko yimɓe ɓe keddo jattooje ɗe ou bien wasa heɗade jattooje ɗe. Et je pense que leñol ngol sohlani ɗum, sohlani so neɗɗo waɗi hunde, So fewnitaaki ma, aɗa jatto ɗum yummiraaɓe, ou bien aɗa jatto ɗum bammakko, ou bien ko wayi noon. Taw aan a waɗanaani leñol ngol hay dara. C'est vrai, minen ko min juddu jeeri, min ngoni ko Dakar ɗo, e amin eto pour jewde weltinde leñol ngol. Mais so mi waɗi ko feewaani, ƴettu téléphone ma, no joomum waɗi ni haa dañi numéro am, nuldi kam oɗon vidéo, o adduno, fotnoo ko adaade, noddude kam, wiide mi, "Ah, Yoro, minen min njii a haali ɗum, ɗum welaani fulɓe ɓe, ou bien ɗum welaani amen." Essaye de woppude ɗum, comme ça minen min paamondira e nder haala. Parce que peut-être min manki faamamuya e bannge holko woni scénario. Scénario woni histoire. Histoire o waɗat ko yimɓe des personnages, ko wiyetee personnage ko. Et après personnage o no waɗi mise en scène. Woni holɗum? Gorko Yoro e Buubel, Yoro sellaani, o wondaani e hakkille mum. Buubel wondaani e hakkille mum. Et d'habitude, yimɓe waaɓe noon, au fait, hay gooto waawaa contrôle de ɓe. Hannde, sinno koye wolof jouwannoomi ɗum, peut-être ça allait être plus dense e bannge pulaar o, parce que mboɗo acca hakkille aussi kadi seernaaɓe ne njeeɓa, mboɗo acca hakkille baabiraaɗo e ɓesngu mum no jooɗo no njeeɓa, mboɗo acca hakkille miin ɓurma accude hakkille, parce que baɗɗo 100 et quelques épisodes e nder jeewo, taw a yiyaani heen hay ɓuucaaɗe ni henna. Donc aɗa anndi on no anndi leñol mo gollanto o. Mais ko muusi kam noon woni holɗum, aan a tawaaka min ne mbartotoomi e bannge wolof, mboɗo adda, mboɗo waɗa série o. Hay gooto tottaani mi kaalis wiide mi Yoro yaa waɗano e leñol ngol série. Hay gooto tawaani aussi kadi no tampirtumi haa mi waɗa ɗum. E so miɗo haɗa hooram doyngol pour winndude les scénario, aan a tawaaka. E ngoppa haa mi golla haa para, so fewnitaaki ma, vraiment, ou bien sa waawa wallude on, ou bien sa waawa waɗde ɗum partage mbele woɗɓe ɓe heɓa ɗum, oto won oɗo jatto. Mboɗo anndi noon holko saabi ɗum fof noon. Mboɗo anndi nulɓe mo ɓe. Mboɗo anndi aussi kadi wiiɓe mo yaa haaloy ɗum, parce que ɗum fof jaraani arde. Mais c'est tout juste tan pour famminde joomum ko mi faami mo. Mi faami aussi kadi ɗum ɗo. Et que j'ai fait 17 ans, 18 ans e bannge wolof o. Alaa ko mi jouwaani toon. Mais mi meeɗa jatteede comme no waaji o jattiri kam ni e bannge vidéo o. Et ça fait, ina adda frustration aussi kadi, parce que saɗa gollana leñol ma, malgré certains détails uji, malgré certaines haalaluuji, malgré certaines frustrations, malgré certaines aussi trahison uji, je pense que public o, so sa waɗi ko feewaani, yo ɓe ngar ɓe kaala. Et puis kadi ko mi neɗɗo tan, janngo e jam, oɗon mbaawi nande Yoro haali ko feewaani, ou bien janngo e jam, Yoro no waawi yaltude ni ko heɓata yimɓe ɓe heɓa mo, parce que je suis un être humain, mi wonaa hutbu zaman, mi wonaa malayka, mi wonaa, ko mi neɗɗo comme no yimɓe ɓe fof, mboɗo juuma, mboɗo hakkillam timmaani, neɗɗo timmaani. Donc neɗɗo noon somo waɗa huunde no yooɗi, no yooɗan ma, no yooɗan ma, haa ñalawma gooto o waɗi erreur, par exemple, oto ƴette erreur oɗon tan, dakkon ɗum neɗɗo o, ƴeewe hay so taw ko y a un laps de temps, il a bien fait et tout ça là. Donc, encore une fois, c'est pour attirer ɗum ɗo, wona se plaindre ou bien se victimiser, mais c'est tout juste pour addude certains éclaircissements. So ɓeɗo no jiiɗa, ɓe kadi nana jatto, ɓe kadi nana jatto en, ma taw jattooje ɗe ɓe mbaawa, ɓe suusa ŋabbinde ɗum dow, mais c'est une manière de dire que aussi kadi mi faami ko mbaɗaton ko, et ça, ça va pas me décourager. Pourquoi ça va pas me décourager? Woni holɗum? Min ko mbaɗanmi ko, je le fais pas parce que pour l'instant alaa ko waawi, alaa ko dañate heen, alaa ko dañatmi heen so wonaa fierté am. Et la fierté d'un individu n'a pas, il y a pas de prix. Neɗɗo waawa ɗum, alaa coggu, donc ɗum dañatmi heen. Voilà, c'est ça, c'est tout simplement ça, addude quelques éclaircissements. Et puis kadi mi weltiima no feewi, no feewi, no feewi. Le meilleur reste à venir. Amin jaarno aussi kadi grand Djiby Oldou Ba, Djiby Oldou Bokum Dulla Kawel, neɗɗo moƴƴo aussi kadi baɗɗo amen soutenir. Amin jaarno mo no feewi, no feewi, no feewi, grand. Machallah, mi salmini Mauritanie naaɓe, mi salmini aussi kadi Mali naaɓe, Malinaaɓe surtout, mi salmini Guinénaaɓe, parce que amin njiɗi yahde Guinée, amin njiɗi arde Mali aussi kadi. Amin salmina aussi kadi Mauritaninaaɓe no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, sabu téléspectateur uji Mauritanie, machallah quoi, machallah. Amin, bon, sahaaji noon nanon mboɗo wiya Arwa Sy, Mayram Sy, e Moussa Diallo en, nanngam nanngam en, hay Seydou Kane, tonton Seydou Kane, min salminii mo no feewi, no feewi. Min ngoowaani mo noon, min nganndaani mo, mais min nanata e makko ko moƴƴi ko feewi, raison pour laquelle sahaaji amin mbaɗa mo. Mayram Sy, je peux dire que ko banam debbo, ko banam debbo, kañum e Arwa Sy, ko banam debbo moƴƴo. Pour hollude tan, par exemple, Mayram Sy, holto darori. Min mbaɗi korka ka, hamin heddora ko dernière journée de tournage amen. Caméraman am oɗo waɗa agressé. Ɓe ngujji caméra o e disque dur uji amen. Est-ce que a faami? Presque on était vraiment, voilà, min tourni ha ko min tournata ko fof, fof nana e carte uji ɗi et tout ça, min kooti, caméraman nana hoota tan, agresseur uji njana e makko, ngujji caméra gooto, ngujji deux disques durs de 1 téra, plus les cartes et tout ça là. Elle Mayram, koko tini ɗum, automatiquement Mayram noddi kam, min kaali, no min kaalrani, min parani tan, o wi kam won ko noldumami, taw amin foti tournude kadi la, ɗum ɗon. Je peux dire que on somme woni budget de tournage, dernière journée de tournage o noon. Aɗa anndi on o wawa yoɓde mo. Vraiment, Arwa Sy, la même chose, et aussi kadi Grand Moussa Diallo, koye conseiller ji Full TV jeeya. Matam naaɓe, mi salmini on, parce que won wiiɓe mi wiyata Matam, mbiyanmi tan ko Wuro Sogi, Wuro Sogi. Kaw Boubacar Sow, mi salmini, mi juurimaama no feewi, no feewi. E mo limi fof juumat, encore une fois, merci beaucoup. E pour trophée oɗo, amin ñaagi Allah noon, ñande mum, jokkon waɗde abonné, mbele min daña trophée en or o, parce que ko woni yeeso dadani gite. Voilà, ha yeeso ko laawol. Amin mbiya mon, amin njarlo on, amin njaafno mon e bannge julde nde, parce que bientôt julde Korité. Et voilà, toute l'équipe de Koor ko Yoro e Boubel aussi kadi mi salmini on. Et tous les artistes wonɓe caggal amen fof mi salmini ɓe, mi juurimaama ɓe no feewi, no feewi. Merci beaucoup encore une fois à toutes et à tous waɗɓe participer e nder Full TV. E Babi Events aussi kadi, Samba Niang, MC Babi aussi kadi koye conseiller ji Full TV jeeya. Mboɗo salmina mo no feewi, mboɗo juurima mo no feewi, no feewi. Merci beaucoup, on mbeltanaama.